Wow, amul benn problème fii borom asamaan si loo wax. jërëjëf yow nag. Allô? Assalamu alaikum, Dr. Abdou. Aleykum salam wa rahmatullah. Docteur Mbaɗɗon. Mbaɗɗon tampere. Jambolo jamni alhamdulillah barakallah. Gallo ben selli. Jamni hana gallo musdal fo waɗi. Celle ɓe jam. Bas fo wala. Alhamdulillah. Ngari de mi nandi noon éclairage Comme o badde micro laaɓani. aɗa nanam. Mi kam gonmi keniɓɓere wona probléme. Mi aɗa nanami joni aɗa nanami comme badde oɗo nanami. Minen nana de koye portable en gonmi mi noon abde ordinateur o kono siwa tawa yahata idama nana de min aɗa nanami num joni minen ma nana waɗi c'est bon moƴƴi moƴƴi ena cabboto seeɗa seeɗa tan eyyi fuɗɗen diffusion fuɗɗima to e YouTube mata toon ndem goni paɗen Facebook 2 minutes taw yimɓe joni puɗɗat ko joni udditmi oɗo o joni udditmi bureau o quoi iyo ɗum woni yimɓe oɗo yaata ceerno Souleymane bisimilla Souleymane Diop assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh calminima min juurima ceerno Mamadou Yuru Sall Tidiane Sow ceerno Hasan Ka ceerno Ahmad Tidiane mi sikku gonɗo less ko Tall Assane Ka Amadou Tidiane taw ko mi yita no feewi ko Tall walla hoɗum Amadou Tidiane jemmo on calminama on juurama onon foof eyyi min calmitima Dia on calminama on juurama wona oɗon nanami onon foof de c'est bien wadde moƴƴi mo falano ki uramo micro mo ɓeɗo on nanta moƴƴi quoi eyyi wadde ceerno Souleymane bisimilla waddu waw ɗum ko men pandirta kala garɗo taw men hen to yoni woni hen wonɓe to e YouTube o noon en jiita ɗumen mais ko woni ko ɗo toon yoni kala garɗo taw men hen wonɓe to e YouTube gon to e YouTube eyyi ceerno Souleymane Diop bisimilla waɗoɗo men duwaw puɗɗoɗen eyyi bisimilla noon janggen Fatiha salatul Fatih mbaɗen yo Allah rokkat hawride tawfiq wadde najahake bismillah rahman rahim rabbil alamin bismillah eyyi bisimilla mbaɗi duwaw yal jaman en amin amin eyyi wonɗiraɓe on calminama on juurama onon foof goto mon fof inni muɗum e yettode muɗum on ñifat ñife micro ji mon ɗum noon ñife micro ji mon ɗum ñife micro ji mon ɗum ba ñife micro ji mon ɗi ñife micro ji mon ɗi belma yimɓe nan eyyi ñife micro ji mon ɗum jafɗon eyyi on calminama on juurama onon foof goto mon foof inni muɗum e yettode muɗum en bismima docteur Abdou Ba noon ko zamil ko musidɗo ko sehil ko foof ke sandaji Saloum o jeeya ke wondiraɓe men jeeyaɓe Saloum ko ɗumen ni o rewani Fouta noon kono aɗa nanami ceerno docteur Abdou
Mbiɗa nana mbimi ko Assalamualaikum Dr. Abdou. Aleykum salam wa rahmatullah. En Docteur mbaɗɗon. enen puɗɗo gacce yim puɗɗo gacce yim puɗɗo jafɗon Jam bole jam alhamdulillah barakallah. gacce Ben Sel. moƴƴi Jam ni ana gaɗo musdal fo waɗi. moƴƴi ceerno acmin puɗɗo Voilà. eyyi Alhamdulillah. eyyi mbimi docteur Abdou Ni gari ke ɓe andi noon éclairage ɗo laaɓani. ala éclairage Abdou c'est pas l'appel éclairage ko dande tan yo dande nan tan Ni aɗa mi joni aɗa nana comme padde mi oɗon. Mbiɗen nana de. mi fe micro ji mon ɗum Mbiɗen nana de koye mi fe micro ji koye portable en gonmi. Min noon abde ordinateur o kono siwa taw yaha. non c'est bon Abdou c'est bon accir noon moƴƴi Dama nana de. Aɗa nana mi joni. Mbiɗen mana. ñif micro ma ñife micro ji mon oh c'est pas possible Wat c'est bon. Moƴƴi ena cabbatu seeɗa tan e non an mo kaalowo kam fuɗɗude mbono kaalowo diffusion fuɗɗima to YouTube mata toon ndem goni e mbaɗen Facebook 2020 fuɗ taw yimɓe joni puɗɗat ko joni udditno oɗo e mbaɗe feere tew joni udditmi bureau o Iyo. ceerno Souleymane bisimilla Souleymane Diop. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ala en woodi décalage go seeɗa Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ceerno Mamadou Yuri Sall. Jam Sow ceerno Hasan Ka ceerno Ahmad Tidiane nan mbaɗi mino itti ko ɗo YouTube gonɗo less ko Talla Assane Ka Amadou Diat taw ko mi yitano fewi ko Talla walla hoɗum Amadou Tidiane eyyi wondiraɓe on calminama on juurama goto e moon foof inni muɗum e yettode muɗum en bismima ceerno Abdou Ba docteur Abdou Ba mbimi ko sehil ko zamil fil ghurba e foof minen gonno Misra Égypte minen gonduno e pelle kewɗe ha arde fedde fulɓe e foof min mbaddi ɗum toon ko darniɗo fof noon ko darniɗo pinal fulɓe ko darniɗo jangde ko jiɗɗo jangde ala fof o erdima fedde garbo Ifriqiya taw koye janggoɓe garbo Ifriqiya ɗum toon Kahira juuti pelle fulɓe o meeɗa hen seftude wonde en fof wona eyyi joni noon mbiyannomi ko vraiment ko keptinaɗo e banggal pinal e jangde ko joom doctorat fate science politique ɗum waɗi charia wal qanun Azhar après continue waɗi doctorat fi science politique fil ulum siyasiya ko arti ko mon jangguina jaaɓe hattirde université de Dakar e kureto dawa gonɗo Pire e kuliyaji kewɗi omo jangguin hen haɗani kadi omo jokki e vraiment nastaɗatuji makko ko fati e tabital pulago ha joni man hen darnade fulɓe kala jiiɗa ko ɗum ɗon ala fof ɗo yata e aduna o saabu darnade fulɓe e darnade pulago e darnade gandal e yiddemo gandal enen jettamo no fewi o ala jot no fewi ta makko rokkanima kono o wi ɓeyde ko sanɗaji noddi o wawi waɗan men hayso ko oɗo marhal fil qanun woni tahassus makko e sharia bel mon gow mufradat uji ɗi mon gowta abiruji ɗi haadi jangde fuɗɗade toye jaaɓe gila yimɓe puɗɗi yaade noon e gueɗe jaaɓe hattirde omo tina foof omo tintine foof wonno ɗomina kewaɓe woni ɗon banggue ɗum waɗi oman hen gilɗen on woni docteur Abba ko waranta men makal hannde on ñifat micro ji mon noon o waran men hay soko aji nawgas tawi on jogui asilaji hen wona durusaji mon puɗɗite mais ha gandon tan honno durusaji mon to e jamia Cheikh Hamidou Kane jogori wayde ko ɗum tan addi ɗo docteur Abdou Ba min tottuma konngol mbaɗa muqaddima o hay soko asra 20 daqiqa heddi ko tawi e jogui namni timmitina 30 daqiqa o mbasen yewtude ɗon eyyi bisimilla ma docteur Abdou. Jarama docteur Mamadou Yuri Sall en jetti Allah en jetti kala darinoɓe ha
wano ndeɗo eɓɓore wawi laatade ha woni joni eɗen natana gueɗe ɗe en jetta kadi kala ɓe ganduɗa ɓe tawtora jonde nde yinnoɓe tawtorede ɓe mbawani arde tawa mi anda noon ko he ɗemgal arab waɗete ene waɗi yimɓe woɓɓe mi anda walla ko hono ɓurata moƴƴirde docteur Yure ada mais waɗa fuɗi pulaar waɗa pulaar o tan muhimmu tan yo muftata tuɗɗi hetta eyyo ɗi kanun ɗi jel pulaar biye en gandu ɗum quoi eyyi joni si ceerno tawi Souleymane mijuma ceerno Souleymane Diop nam ya acci eyi moƴƴi yo namno waɗde ceerno pular Souleymane ceerno kala ko Souleymane wawi hen eyi no moƴƴi yo waɗ ɗum e pular hay basala hen eyi d'accord eyi waɗi wat noon ɗum noon en puɗɗori inde Allah mbiyen bisimillahi rahmani rahim eywa en jetti Allah ne ko wawi en wadde ha mbawde notade nduɗo noddandu ndu ganduɗa ko wajib koko waɗɗi e goto e men kala nde mbawete rendude mbaɗen ko nafata wano leydi men ko leñol men ɓesguji men ko adi hen foof si en natat tan e nder mawdu o on tuma si tawi en waɗoyi lamditale seeɗa on tuma mbawen artude hen ko adi hen foof ko fati he alqanun ɗum ɗon ko hunde yajde woda tan sengogo jubbirɗen ɗumin tan mbawen addude hen puɗɗorɗe ɗe ganduɗa ko tuknorɗe e kongi walla termuji ɗi ganduɗa no liggore mbadi yajdi beela jo si en natoyi e nder he tawa eɗen keptina kala hen damal ngal natɗen nder hen mbiɗen noon mbiyen ɗum ko natirde e gandal qanun woni madkhal lil ulum al qanuni aw madkhal lil qanun paaniɗen hen ko wadde tan ko ganduɗa ko tindinoje gadiɗe eywa puɗɗorten hen foof hunde foof si tawi fuɗɗo andinde ɗum tawo ko ma ganda konngol ngol hoko firti konngol ngol e hoore ngol tawi ko konngol arab ngol mbiyeten qanun leƴƴi goɗɗine walla nden ɗemɗe goɗɗe nani no mbiyata ɗum wano françaire nde no wowirani mbiya ko droit walla ko loi walla ko code koko serni ɗiɗo fof hen tawi ko konngol alqanun ngol aslu mum wona arab aslu mum ko yunani aslu yunani konngol alqanun wiyatano alqanun bil kafi on tuma nde wonno mana gadiɗo wonande ngolɗo konngol ɓe paanino hen ko peewal ɗum ɓe mbiyatno ko sawru fewndu noon firti kandi ko hunde fof ne jogui symbole mo ganduɗa ko ɗum mandinirte ɗum noon ɓe mandiratno kanun on woni peewal ngal ɗon sawru fewndu ndu oñaki eywa perse en noon ƴefti ɗum ɗon kamɓene ko ɗum ɓe liggorta wono kanun ɓe paandi hen tan ko peewal nde wondo yahi noon ha mana ƴefti mana goɗɗo ƴefti juɓɓudi ko ganduɗa hantin koko windete waɗe e ɗereji rewa ɗo foti ɗo rewde ha ɗum teske jaɓe wonde ko ɗum ɗo lawol baɗɗigol eywa nden hantin hay toon to Égypte tawi ko Azhar kamɓe se faculté o mbo ɓe mbiyata ko ɓe mbiyata faculté de droit ala kulliyatul huquq la Azhar e hoore mum wiyata ko kulliyatu sharia wal qanun ɓe mbiyata droit waɗi noon leyɗel arabe faculté ji mbiwɗi droit sabu sa wi droit tan ta firi ɗum e ɗemgal arab sa wi huquq ɗum jiya ko e nder qanun kono firtani ko ɗum tan woni qanun o ɗo ko teskuya mo jiɗɗen laɓɓinde ɗo koye on kulliya on faculté woni komin jalti sen mbi noon wano qanun e hoore mum ko juɓɓudi ndi ganduɗa ko wawata ñaawde gollodiral hakkunde yimɓe walla hakkunde leyɗele walla hakkunde juɓɓudi joni organisation ji walla association ji ɓe mbi e wawde andinde ko mbiyata ko tarif walla définition konngol qanun e maana mum joni liggorteɗo
eɗen mbawi tongude ɗum tan e nder kongi tati ha to 4 en mbiyat sa wi qanun ɗum firti alqawaid amma almujarrada almulzima ɗum ɗo ko anasiruji élemaji tati ɗi ganduɗa qanun fop ma mo jogo ɗiɗon élemaji ko alqawaid firti ko règlement ji e juɓɓudi ɗi ganduɗa ɓe mbi alqawaid amma koko huppindini fof en wona neɗɗo keeriɗo faanda hen mbiya Samba walla Kadi walla Debbo walla Demba ala ko sifaji ɗi woni ko haaldete sifaji ɗi ko amma ko mujarrada wona hunde saksi ala ko hunde mawdu'i nde ganduɗa ko sifaji neɗɗo on woni ko faandete sa wi'i ganun mo ganduɗa mo ñaawa ko fate yimɓe so wi'ama sa ndaari joni ganun wano jina'i wano ganunul jina'i woni code droit pénal so wi'ama tan al mujrimu faandaka hen hay goto ala ko kala ciforɗo sifa mujrim walla criminel oɗo ko sifa mum woni ko haalda eyyi mbiɗen ko mujarrada el mulzima qaida mulzima ko obligatoire yimɓe ɗofto ɗum tawa ino waɗi autorité mo ganduɗa ko kambo daroto wawa wadde appliqué kanun o le dow kala neɗɗo mbomo yani e dow nden noon duttoɗen mbiɗen tongude tan alqanun bi ma'nahu al mawdu'i لأنه القواعد العامة الملزمة المجردة غير شخصية وتكون هناك سلطة تمتلك السلطة على تنفيذ هذا القانون على الجميع بصفاتهم ليس بأشخاصهم ɗoko wahida ɗum ɗo no ino rendini dendagal furu'aji qanun e ganduɗa ma en jubbu hen seeɗa nde ganduɗa qanun no heewi façon ngaji sabu sa wi'i tan kala ko fate qanun e droit enen ɗo fof goto he men fof so dawi gila subaka hande o artata galle mum walla o hirndo hande o artata galle mum ko qanun o waɗata appliqué e gollondire maɗe fof noon gila e nder galle ma ha e oto mo jolata o e laawol ngol ndewatangol ha ɓe liggodirta ɓe ko ligge o wawi wonde fof ko an ko waɗat appliqué qanun jeeyodiral ma hunde ko famɗi walla ko mawni fof ay si ko caaf coodata ɗon firti ko haɗa waɗa appliqué qanun woni iltisamatuji walla wajibatuji tijaha tarafil akhar ɗum wonata aqud sawa'un kana maktuban aw taqlidiyan aw urfiyan nden noon en gandi wadde qanun walla loi ko hunde himmude e gurdam neɗɗo ina wawa noon andude hen ko famɗi fof gollodirteɗe ɗe ñande fof kam ɗum kam neɗɗo woowi ɗum kono won gueɗe ɗe ganduɗa jomum a wowani ɗum ko ma ɗaɓɓoya avocat sabu ko ɓen woni ko keerori ko faati e andude ko hoko woni ko qanun hen fof kombo lamdi e hoko ñaawi sabu ɗum an neɗɗo ɗoddero wawata ɗum andude wano ɗaɓɓirta médecine ni kono ɗaɓɓirta wano avocat ni tabu a liggodirat eɓe ganduɗa ko gollodira hakko faati e lesɗele a liggodirat ko faati e jeyguji ko noon kadi a liggodirat ɓe ganduɗa koko faati e crimaji e ko faati kadi e gueɗe dewle e ko faati e ɗen ɗon gueɗe fof won hen gueɗe jom humpitaki ko ma jogo avocat mo ganduɗa on woni ko tindinta ɗum nden noon en gandi himmugol jiɗɗen tabintinde ɗo tan ko himmugol qanun e nder gurdam neɗɗo e nder gurdam fedde e nder gurdam leydi e hakkunde leyɗele walla organisation ji ɗum noon wadde si tawi tabittani en ganden ina woodi toon no qanun heɓorto no qanun waɗirte nden woni no ngola ko ganduɗa wona bindol tawi bindol yaajani walla bindol ala e nder hen woodi ko ɓe jiiti qanun gaɗiɗo windade
woni loi gadiiɗo windede yiita e nder histoire on ɗon ko loi biyeteɗo loi Hammurabi ɗum woni kanun Hammurabi mo ganduɗa yiitanoma gurdam mum ko wonata duuɓi ɓadi ujunnaji ɗiɗi ujunere e temedde jeetati walla jeeɗiɗi pawɗe adi jibinede Isa ngol ɗon bindol windano e ɗen ɗon kaaƴe Hammurabi ko laamɗo Babil toon to Babil Iraq e im ƴefta hande waɗi hen tumbitere nde ganduɗa woni ko to France ko on woni loi gadiɗo yiitede bindaɗo caggal ɗum noon hantin bindol yaaji juɓɓudiji waɗa on tuma leyɗele e mbaadiji joni ɗi woni ko format leydi jogo daraniɓe ko fati loi si en daari e nder leyɗe men e kala leydi no jogi ko ɓe mbiyata ko pouvoir ji tati ɗiɗo pouvoir ji tati kamɗi fof ɗi liggoto ko he kanun ko he droit sabu no waɗi ɓe ganduɗa kamɓe keerori wawde yuɓɓinde e yewtude lelna loi lelna kanun on ɗon ina waɗi ɓe ganduɗa ko kamɓe goni ko ciinata woni waɗoɓe appliqué kanun on ɗon ina waɗi ɓe ganduɗa kamɓe mbaɗata exécutif ko ñaawa ko waɗa ko appliqué e hoore mum aɗa nana de allo allo minen nan Abdou minen nan c'est bon woni seeɗa eyyo minen nan c'est bon eyyi ɗin pouvoir ji tati fof darani ko kanun o pouvoir législatif pouvoir judiciaire et pouvoir exécutif pouvoir législatif o woni assemblée nationale no mbiyirten ɗum ɗo e leydi Sénégal waɗi noon no innirte leyɗele goɗɗe ta wona assemblée nationale ko parlement so wiyama parlement tan rendini fof ɓen ɗon goni ko mbawata yewtude ko faati e juɓɓude e lelnude kanun walla loi mo ganduɗa no ñaawa kala ko wawi ñaawde si ɓe gasni hen ɓe mbeeɗi président waɗi tasdiq e dow on ɗon kanun mbo wawa yaltinede mbo saktede heko mbiyata ko journal officiel woni jarida rasmiya caggal ɗum on ɗon gila nden mbo yaltina e journal officiel o ko nden mbo fuɗɗoto liggorede e nder rendo ngo ndimo fuɗɗama liggorede rendo ngo noon hantin kala ko faati e ñaawore fawinde hen luure janoje ɗen hen ko pouvoir judiciaire woni ñaawoɓe ɓe ko mbiyata sultal qadaiya kambo woni ko watta appliqué kanun on ɗon nder hen noon so tawi waɗama appliqué e masala muayyana walla qadiya muayyana wi'e noon hombo siina hombo daroto ha ko waɗa ko appliqué liggore ɗum woni pouvoir exécutif o nden noon ko ɗi pouvoir tati fof kamɗi fof daroto ko he daranade laawol joni noon en tawat ndeke gurdam neɗɗo no heewiri calɗi e bangeji certuɗi kala hen bange ina waɗi loi mum ina waɗi kanunaji mum en tawat kadi nder leyɗele ɗe ina waɗi luwaji ɓurduɗi koɓe mbiyata ko comme no pyramide ni loi ɓurɗo dañde doole on ɗon ala loi poɗɗo mbo lurnade e loi dewɗo lees mum mo ganduɗa onne wonko mbo huufe luwaji goɗɗi pour mbawen laɓɓinde nde toɓɓere ha ɓeyda faamede ɗum woni luwaji ɗi e nder leydi ndi tan kaleten taw ina waɗi luwaji ɗi ganduɗa ɗin ɗon ko wiyete ko luwaji amma woni pecce kanun ɗe ganduɗa pour ɓeyden ɗum faamude ɓuren ɗum faamude tan feccugol kanun aqsamuhu aw anwa'uhu taban hunaka ma yusamma bil qanunul am wal qanun el khas qanunul am woni loi publique et loi privée loi publique et privée so mbi'i qanunul am ina rendini luwaji ɗi ganduɗa tawa état o woni hen taraf woni tergal parti e jogade mum pouvoir
hakkunde mum e kala bawɗo wonde ino waɗi kanunul am e aksamuji mumen kala ɗum e kanunul khas mo ganduɗa on ko keeriɗo yuɓɓinta ko relation ji hakkunde yimɓe relation ji keeriɗi kanunul am o noon yuɓɓinta ko relation ji hakkunde état en tant que pouvoir et autorité hakkunde mum e neɗɗo keeriɗo woni individu walla nden fedde heerinde kono noon état o teskete hen ko jogi autorité pouvoir mum plein e wawde jogade ɗen ɗon doole joni e kanunul am o si en daari hoɗi goni qawaninuji ɗi ganduɗa no teske ko qawanin amma ɗi ganduɗa fof en goni hay goto wawa ɗum lundade a wawa rendude hen neɗɗo mbaɗon accord ko lundi on ɗon kanunul am limen ɗum mbiyen ko adi hen fof ganun ɓurɗo mawnude ɓurɗo doole ɓurɗo towde e kala leydi koko wiyete kanunu dusturi on woni ummul qawanin sabu ko dustur woni constitution woni loi ɓurɗo towde kala luwaji gonɗi les mum ala loi poɗɗo lundade constitution leydi ndi kala loi jaltuɗo mbo lundi walla feccere mum walla den article mum ino lundi constitution on ɗon wiyete ko inconstitutionnellement mbo rewani constitution wadde mbo wonani légitimité mbo wona loi celluɗo on ko ma firte ɗum naneten mbiyeten conseil constitutionnel ko ɗum woni liggey mum conseil constitutionnel laarata ko kala luwaji jaltuɗi walla décret ji walla décision ji walla ordonnance ji ɗi ganduɗa ino luutodiri e constitution walla luwaji ɗi o wiya oɗo sellani ko ɗum woni on ɗon cour constitutionnel ɗum woni liggey mum wadde loi ɓurɗo towde o ko kanunul dusturi on ɓe mbiyata ummul qawanin kanunul amma ha joni nder kalaten kanunul idari on ɗon kanunul idari yuɓɓinta koko faati e autorité ji walla nden pouvoir ji leydi ndi kala hen gotel hono yuɓɓinirte e hoko woni relation hakkunde mumen e gueɗe ɗe ganduɗa ko service public o hakkunde leydi ndi kadi e liggotoɓe woni fonctionnaire aji mumen wano joni hakkunde pouvoir judiciaire exécutif e législatif hono ɗum yarata ko fati e ñawoje ɗe e kala ko fati e administration leydi ndi ɗum woni kanun al idari on ko kanunul amma mulzima lil jami la yajuzu l ittifaq ma yukhalifuhu fi ayi dawlatin el kanunul jinai ɗum ne ko sengo tataɓo woni feccere tataɓere e kanunul am ɗum woni kanunul jinai ɗo woni droit pénal on ɗon ñaawata koko faati e bonandeji baɗeteɗi crimaji e sanction ji pellitaɗi e procédure pénale e ñaawoje ñaaweteɓe ɓen ɗum ɗo woni kanunul jinai kala ko faati e crime sabu noon bonande nde ganduɗa no teske ko he infraction ji ɗum ɗon ko pecce ɗiɗi wanko wiyete conventionnel wanko wiyete délit wanko wiyete crime fodde no bonande nde ɓuri mawnirde tan crime noon ɓuri mawnude conventionnel woni ko lundade almukhalafa délit o woni junha ɗum koye jinai kalaten gueɗe pénal aywa ɗum woni kanun jinai komo ñaawata kanun feccere nayaɓere e kanunul am wano kanunul maali kanunul maali woni mo ganduɗa no yuɓɓina kala ko fati budget état o e ko fati e ressource uji mum dañirɗe mum e ngaluji mum e nafaqatuji mum e nonne kadi e ko fati ko e taxe ji ɗi e duwañi e ko nande ɗen gueɗe fof ko ñawata jawdi ɗon ne ko kanunul am e kanun ɗiɗo ko kanunul am e nder leydi ndi e nder leydi wotiri si en jahi e kanunul am dawli on ɗon woni loi mo ganduɗa ina ñaawa hakkunde leyɗele relation hakkunde leyɗele e organisation ji ɗi ganduɗa no jogui jimme mum e juɓɓudi mum
wona yimɓe mbo ñaawata ala ko hakkunde leyɗele organisation ji on kanun dowli el am wadde ɗum ɗo woni feccere koye qanunul am on en e ko mbiyatol qanunul khas ɗum ɗon e ko mbiyata droit civil ɗum ɗon ko relation ji keeriɗi hakkunde yimɓe ɓe gila e jeyal woni milkiya propriété ji yimɓe ɓe no dañirta dañal ma e gila e galle ma ha e pakkuji ma ha ko faati e dewle ko wiyete ahwal sakhsiya walla qanunul usra e ko faati e njulaagu coododiral e jeeyodiral ɗum ɗo fof ko qanunul el madani qanunul amal onne ko qanunul khas relation hakkunde liggotoɓe e joomen liggeyaji ɗi durwaji mu'en e devoir ji mu'en e ko nandi heɗen ɗon geɗe e qanun dawlil khas on ɗon qanun dawlil khas ñaawata koko faati e relation ji hakkunde neɗɗo individu janano e nder leydi ndi o woni ndi wona leydi mum ko wayno nationalité yimɓe woɓɓe wonɓe e nder Sénégal walla janano goɗɗo yiɗi resde debbo Sénégal naajo e nder Sénégal walla nden ko faati e dañal mum o heɓa hen lesdi o heɓa dow pakkuji ñaawata ɗum ko qanun a dawlil khas tawa ko janano neɗɗo janano individu walla fedde jananiyankore heerinde no wurdata walla hakkunde mum e leydi janani ndi o wuuri ndi ɗum ɗo ko he pecce tan ganden qanunul am e qanun el khassa joni noon si tawi en ndaari e ko faati ko wano durwaji walla luwaji ko mbiyeten ko droit walla loi walla code e françaire nde hoko ɗum ɗo firti si en mbi droit ɓuri yaajde ino rendini kala ko faati e luwaji ko faati e kodisi sabu droit on ɗon ko hakkeji ko miisa walla ko maslahaji ɗi ganduɗa loi ino reeni ɗum ino teddini ɗum wonande kala neɗɗo walla kala fedde walla kala organisation on ɗon droit no rendini ko faati e luwaji ɗiɗi kalɗen ɗo fof e ko faati e droitji public woni hukukul amma wa hurriyatiha wama ila zalik kono si en ngari e loi hande so wi'ama tan faanda hen ko winda rewi ɗo foti rewde ɗo wano parlement walla assemblée nationale ha mbo jaɓa mbo yalti hoorejo leydi ndi waɗa hen tasdiq tawa on ɗon luwa mbo ñaawata koko faati e hunde wootere wano joni ko faati e nationalité walla luwa on ñaawata koko faati e homosexualité ɗum ko luwa sabu mo waɗata ko toɓɓere heerinde texte o wawa yaltinede e mbaadi rewndi laawol yalta wona loi keeriɗo ɗum koko heeri ɗum noon koye nder wadde droit woni so en ngari code a nana code pénal code de la route e code judiciaire ko nande ɗen geɗe code o firti ko luwaji haɓɓere e luwaji ɗi ganduɗa ɗi ñaawa sengo woto sa wi'i code pénal e nder code pénal o ina waɗi procédure pénal i waɗi luwaji ko faati e sanction ji woni leɓte paweteɗe e kala baɗeteɗo e on procédure pénal e ko faati ko e ñaawirde hono ñaawete luwaji ɗi ganduɗa kamɗi goni ko ñaawata wano juge en e magistrat en ɗum fof rendi woni haɓɓere wotere ɗiɗo luwaji procédure pénal e loi code pénal pénal o e hoore mum e ko faati ko e ñaawirde ɗe ɗum ɗon rendi woni haɓɓere luwaji ɓe mbiya ɗum code mo ganduɗa ino ñaawa sengo woto ko faati e gurdam no rendini wano luwaji ceerɗi nden noon hunde nde ko hakkunde tan ko ɓuri yaajde ko e ko ɓuri faadde ko hen aywa si tawi nden wadde
en gandat se tawi neɗɗo on a anda luwa on no yahri a hulat ɗum sabuno en gandi luwa ko waɗi sévère ɗum waɗi mbiɗen ko qawaid amma mujarrada mulzima si tawi leydi noon jogoto jimme jogoto wawat jogade rewina e luwa on foti yaade sabu luwa fof walla kanun fof yahata ko wawde tabintinde nunɗal joom hakke heɓa hakke mum e kanduɗo e fawede pawgu fawe ɗum ɗon tawa en gurata e l'impunité en gurata l'injustice en gurata e corruption e ko nandi heɗen geɗe luwa fo woni ko renata ɗum ɗon sen gari noon kala hen luwa eɗen mbawi haalde hen hantin si en natoyi hen constitution ko woni constitution hoko si wi constitution hoko soomi ko waɗi continue e nder constitution sen mbi'i loi civil hoko woni e nder mum sen mbi loi pénal droit pénal hoko woni e nder mum on tuma hande loi code no wiyete familial walla nden ahwal sakhsiya kanunul usra e jiiɓuduji mum no yaajiri on tuma ɓuren jaadete ɗin ɗon détailluji ina waɗi noon toɓɓe kimmuɗe kadi mina andi si en gartoyi hen janngo nden walla si tawi woodi lamɗe garɗe nder hen ko nden ɓureten waaw laɓɓinde ɗen ɗon ceŋɗe docteur Mamadou Yori seydi Ba a jarama vraiment laaɓi ceer haydara ɓeyditaki hen haydara wattaki hen a jarama no fewi jasakallahu hayran joni koye mato e namno sehilaɓe tan mbinden ko waktuji nawgas kono waɗi ko ɓuri ɗum ɗon a rokki vraiment ko heewi dublade wadde en gaccat tan joguiɓe namno seeɗa namno haade men uddude yewtere par ce que en jiiɗa kam jewteɗe jawto 30 daqiqa ko muqaddimatuji tan dakhil e sehilaɓe onon kadi tawi woni mon jogui namdal docteur Abdou Ba en heeɗi namde ɗiɗi ha e tati o jaabo après jowen ha lawol gongol on jogui namdal yo ɓamtu jungo mum Abdoul Aziz Dia bisimilla Abdoul Aziz assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en calmini hono docteur Abdoul Aziz Ba Abdou Ba tan bismillah docteur Abdou Ba en beltima kadi e haala he machallah o laɓɓini no feewi to banggue ko haalɗo ko enen joguiɗen hen namdal beele neɗɗo mo ganduɗa ko ɗalib ko ibtidaiya misalan ko puɗɗotoɗo beele ko kanko waɗat choisir o ƴettude droit o walla ala ko jangguinoɓe ɓe beddotomo to banggue droit mandan so tawi a faami namdal ngal noon eyyi mi faami ne wayno ɗum ɗo ɓurata waw jabade ɗum ko docteur Mamadou Yunus Sall e wona muskila Abdoulaye ɗum kam a jogui programme koye a saktin kala ken jangge a neldama ɗum koye wona an suɓoto ɗum koye woni barnamiji batteɗo haali mbaɗa hen konngol so yiɗa tan natta quoi won jogui namdal gongal aɗa wawi teddin joguma won jogui namdal gongal won jogui namdal gongal won jogui namdal son Souleymane Diop elle ƴetti jogum assalamu aleykum wa rahmatullah ɗum kam ko yettude koɗo tan e jarnudemo e no laɓɓini ɗum ni e Pulaar machallah en mbimo tan yo Allah o ɓeydu sembe o ɗo kam walli men no fewi machallah on hen assalamu aleykum wa rahmatullah jogui namdal a jarama ceerno Souleymane aɗa jogui namdal gongal wonno waktu juuti docteur Abdou finalement o memi toɓɓe kewɗe meɗen finalement atte ko awolu marra won jogui namdal tawi namdi gasi en mbawi yewde ɗo yewtere nde ha lawol gongol eyyi joni docteur ko jiɗɗen wiide tan bandiraɓe ko daɓɓa
andi kanun en jangani ɗum ibtidayi en jangani ɗum idadi en jangani ɗum sanawi la plupart ɓuri hewde ɗum waɗi ne wawi tawa ina waɗa yimɓe ne kumpa ɗum no fewi kono en cattinta ɗum e nder ko aroyta ko en ɓeydade hoynude sabu ko gurdam neɗɗo ɗam eywa ha jomum en mbawa ƴeftude hen fikra tan labtuɗo te kala hen ko niɓɓiɗi jomum tan yo lamdo ɗum ala hen ko rentite walla goɗɗum enen fof koen ɗum ɗo goto tan koye nder lappol gotol gonɗen inchallah eyyi jara a jarama docteur Abdou mbiɗani ko noon ɗanum kam jangitaki e musawayatuji keddiɗi jamia tan jangate ay nokku jamia ko natɗo jamia jeeyi qanun te alay sago kam hankkadi sa naati hen jangga ɗum no mbiɗani ke gurdam no yimɓe jeeya il faut neɗɗo fof anda ko woni qanun no jognoɓe oto ɗum gandirni no mbiɗani code de la route so wiya jognoto kam il faut ganda code de la route hay soko saret noon qanun woyi hayat il faut kam ganda hen waddi sernaɓe on calminama on juurama on fof on beltanama on mbi on jarama no fewi ceerno Souleymane en mbawi uddude saɗa waɗa duwaw udden en jetti docteur Abdou Ba no fewi no fewi no fewi e oɗo muhadara qayyima jiddan oɗo madkhal mo ganduɗa o defte ɗe no godi inchallah ma aran inchallah eyyi a jarama docteur Abdou kay ma wallit no fewi min kay mi hankkadi ma ɗo noon kadi en mbiyata jamma o natti wonde hankkadi min assa mon jamia ɓaɗi muhadaratuji baɗɗi min mbaɗe hen hankkadi wonti yimɓe keppi yaade jamia mbaɗa ga trousaji finalement sandaji ma guerdo heddiɓe gandani wintoɓe banggue o banggue wintoɓe en kewi noon mais wonɓe to jamma o kam Allah rokkiɗo men oɗo mise dañi kam vraiment muhadaraji hadde ɗum ɗo hatto fuɗɗade wadde yo Allah yoɓ yalla yoɓ wadɓe muhadaraji docteur Oumar Wade docteur Abdou Ba e jogorɓe arde foof eyyi wadde ceerno Souleymane to Yerusalem caggal yettude dental ngal fof hade men wadde duwaw musidɓe heewɓe noon jiiɗino naatde mataw koɓe cuwa yiitude lawol onen kon kuppuɗo men e nder darsobo e mimi ɗum ala faw jungo mayli o tan wiyete ko Mamadou Saydou Baro ɗum noon so manda hol explication hayso mi hayso ko seconde goto tan so tawi neɗɗo yiiɗi wadde mutaba darso so tawi hol lawol ngol rewata ha ɓeydo labtude saabu mbiɗen andi ko ɗum hunde hessere nder men no fewi no fewi machallah ala nelduɓe rabit mbaɗunomo tan vidéo no wodirte no natirte zoom waɗi ɗum an jogui rabit o o wi o rowi hen kono ronki naade wona oɗo rabit kollirowo ɗo natirte wona oɗo rabit mbaɗunomo on poɗɗa nirdeɓe eɓe ganda ɗo natirte tawi ɗo sadiriɓe eɓe jaato YouTube kam ko direct YouTube rabit YouTube o ɗum kam ala caɗele sa ñoƴƴi hen tan a yiyet eyyi ɗum kam musidɓe ene fof ganda kala darsomo to YouTube kala mankiraɗo yoruɗoma rewdo toon inchallah kay mi wutti YouTube joni sa welama tawa awa noon namdade sa woni toon kono kam a yii kam ma waɗ mutaba eyyi ala kulli haal ceerno Souleymane kalɗo namde neldu ɗum tan lien mbaɗnomo zoom kayfiyat tabat al ijtimaat zoom a jogui on rabit on nelda yimɓe ganda ɗum natata gueɗe mbaɗe ni eyyi barakallah eyyi wadde waɗanimi duwaw eyyi barakallah fikum jami mbaɗen fate goto waɗanimi duwaw min mbaɗen fate goto salatul fate ceernajo yo Allah juunu balɗe ɓeyda haqqille o kadi enen fof yo Allah waɗen en jaam Allah kadi waɗgol auzubillahi mina cheytani rajim bismillahirrahmanirrahim ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا سبحان ربك رب العزه عما يصفون jarama beltima Seydou Ba barakallah jaram wallahi Allah waɗa en jama kawral gongal eyyi kay moƴƴi barakallah jam walaɗen eyyi kay salam machallah
Hmm. Plura ini jauh yang sudah sudah. Ya udah teman bagan. Betul lawan kok. Ibu udah. Mana dia tang barang. Masuk. Kita tidak usah. Oh, boleh kita mau itu. Kita nanda. Video ada. Jete ko yo geje ten ko pono ora mo de de.
ñam si ama sa isa jangata